السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مسيد تدب لمطوب دندانغال wadante réseaux sociaux caggal yettude Allah e julde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam mo kala salminirama inde mum yettama yettoɗo mum jurama ɗo fodde muɗo eɗen jogui yewtere nde ganduɗa yowitinde e namde ɗen walla ni namdal ngal ko gotal kono e ngal namda e nokkuji kewɗi certuɗi e dente réseaux sociaux. Joni namdal ngal ko ni wayi beele ɓeɗo haɓoɓe Israila ene haɓa e Palestine haɓa Israila beele ɓe kaɓata ko diine beele ko diine l'islam yaɓɓana to Palestine ɗo eɓe kafto ngam haɓe keɓa haqqe maɓɓe bima'ana haɓe jogo hurriya e rewde l'islam no ɓe jiɗiri ni, walla Palestine haɓirta Israila ko ngam ewa yaɓɓude diine yahudiyankoɓe juifuji beele ɓe kaɓata ko sabu diine walla ɓe kaɓata ko sabu leydi. ɗo woni namdal ngal. beele ɓe kaɓata ko ngam goto fof ne wiya leydi ndi ko leydi mum, walla ala ko diinam o kaɓantomi. ɗo woni toɓɓere nde, ɗo woni namdal ngal. mbiɗen hade men arde noon e namdal he fala budda duttuɗen histoire woni tarikh ilal wara. We have to go back to history. en jahat caggal duttitoɗen ka ɓaawo woni caggal ha ganden ndiɗo leydi hol tarikh mayri. ndiɗo leydi wiitendi hande Israila ko nokku mo ganduɗa koɗaɗo ko adi duuɓi 1900 ko adi jibinere annabi Isa. kadi adi sosede ɗon e nokku o wuro adi ko sosede ɗon nokku on wuro ngo wiyete ko ariha men ngar noon hol adiɓe hodde ɗon arwande adiɓe ferde faade oɗo nokku ko wiyeteɓe kan'aniyina ngol ɗo leñol kan'aniyina ngol ɗo leñol ɓe ngari ɗon koye hitande bima'ana koye ujunere tataɓire ko adi jibinede annabi Isa. ko nden kan'aniyina en koɗi ɗon e on saaha ɓe koɗi ɗon nde ɓe koɗi ɗon ko ɗemɗe ɗiɗi goni ɗon kamɓe kan'aniyina en. ɗemgal ta lugatayni yani kan'aniyina en ɗemgal maɓɓe e ɗemgal aramiya ko leƴƴi ɗiɗi, kono ko kan'ana naɓe gadi hodde ɗon caggal mum aramiyuna en gari koɗi ɗon ɓe koddi ɗon ɓe goni ɗon ha duuɓi 1200 ko adi jibinede annabi Isa. kan'aniyankoɓe hoɗo gummi ɓe mbi koye leydi Sham he eɗen gandi kam aɗa andi kam leydi Israila ndi ko wiyete Palestine ko e leydi Israila ndi ko Sham jeeya. Sham woni leydi Syrie ndi, woni Liban, woni Jordanie, woni Israila, woni Palestine yani. ɗeɗo leyɗele ɗeɗo mbiyeteno Sham wiyama kamɓe ɓe goɗɗani ɗo ɓe gummi koye leydi hono Syrie. on saaha noon Syrie, leydi Syrie ala fof wiyete ko Sham. inde Ordun ala, leydi Urdun ala, e yoni Jordanie, leydi Liban ala, hayso ene woodi inde ɗen ngala fof wiyeteno ko Sham. leydi ndi ko wotiri wonno kamɓe kan'aniyankoɓe aramiyankoɓe ko toon ɓe gummi ɓe gari ɓe koɗi e leydi ɗo mbiyeten hande Israila ɓayde ko ɓen jogui ɗo ɓuri ɗon jogade doole. leydi ndi wiya ardu kan'ana. joni noon ɓe koɗi ɗon koye hitande 1200 ko adi jibinede Isa. ɓaawo ɗum annabi Ibrahima alayhi salam feri ari toon koye ujunere yani tataɓire ko adi jibinede annabi Isa o ari o ummi ko leydi Iraq. annabi Ibrahima kañum jeeya ko leydi Iraq toon jibina nokku en wiya Ur, diwan biyetede Babil woni Babylon. annabi Ibrahima jeeya ko leydi Iraq toon o jibina, toon o mawni haw o wadde ko wadduno e Namaruda bun Kan'ana haw o wedda e jeygol ha Allah dandimo e jeygol. o ummi toon o feri o ari leydi Kan'ana e hitande ujunere yani tataɓire ko adi jibinede annabi Isa. o woni ɗon kanko annabi Ibrahima o woni ɗon nde o woni ɗon nde Allah hoddiri ko ɗon Ishaqa ɓiyi ko o jibina, ko ɗon ɓiyi ko o jibina hono Ishaqa ko ɗon jibina
leydi Israila ndi holgadiɗo hodde ɗon baba Ibrahima kanko sosi wuro ene wiye Hebron safalɓe ene mbiya ngo Khalil Madinatul Khalil woni Hebron kanko sosi ngo Khalil noon woni Ibrahima al Khalil woni Hebron juif uji mbiyata ko Hebron kanko sosi wuro ngo o ɗon o woni o jibini Ishaqa jibini Yaquba jibini ɓiɓɓe 12 Yaquba bani Israila jalti koye makko lasli arabe fof ummi ko Yaman ɓe konno ko Yaman ɓe konno ko Tuhama ɓe konno ko Hijaz woni Makka e Madina e Taif en ɗo arabe ɓe koye ngoɗo sengo tan ɓe gonno jaziratul arabiya hay ɗum wona jazira arabiya o fof ɓe konno tan ko Yaman woni lasli arabagal fof ummi ko Yaman holde arabe ɓe jeehi leydi Israila ɓe jeehi toon ko lomtogol Seydina Aboubacry futuhat al islamia uddital l'islam ne yaññe kono noon ɓe yaha toon tan timmi ha nokku o hefta Baytul Muqaddas hefta koye lomtogol Seydina Oumar ko nden arabe ɓe jeehi kepti nokku o Allah hokki ɗumen pouvoir e on saha ɓe naati nokku o ɓe koɗo e nokku o l'islam fooli jooɗi ɗon ko nden arabe ɓe ngari ɗon ndeka en gandi lasli leydi ndi ko Israila naɓe konno ɗon ko ɓe jeyno ɗon Allah noon ko itta watta caggal mum arabe ɓe ngari kono koye inde l'islam garno keeɓi nokku o hayso juif uji ne keddino ɗon kono eɗen gandi kadi kamɓe yahudiyankoɓe wona ɗon tan ɓe konno wuro wiyetego Madina ngo ko yahudiyankoɓe jeyno wona wiyeteno ko haybara wiyeteno nela sallam tawiɓe ɗon wadde men ɓe maslaha wadde men ɓe muahada ɓe koddino ɗon e nokkuji kewɗi banggue nord Saoudia ko yahudiyankoɓe jeyno konno ɗon ndeka noon aduna ko noon tan nden Allah hokki l'islam pulgu arabeɓe naati leydi hono Israila jooɗi e lomtogol Seydina Oumar Israila e Palestine ɓe kaɓata ko leydi ko leydi amen juif uji mbi kañumen bani Israila mbi kañumen jeeyi ko mamira mum cosno leydi ndi Palestine aɓe wi kañumen jeeyi mamira aɓen gudditi ɗo e inde l'islam ɓe kaɓani e diine saabu ala fof mo diine mum ɓitta toon ɓe kaɓata ko e leydi minen jeeyi ala on jeeya ko minen jeeyi ala on jeeya ko ɗum ɓe poɗodirta ko leydi ɓe poɗodirta ko leydi wona diine joni noon politique naati hen arabeɓe nana kaala nana gulla jihad l'islam eɓe ballitoro e inde eɓe molto e l'islam kono wona l'islam haɓa ɗon ala l'islam haɓaka ɗon de bisarahatin l'islam haɓaka ɗon haɗaka ɗon wadde fodde mum kono probléme so ari tan yimɓeɓe eto rentodirde kono wona l'islam wona diine kaɓata ɗon haɓata ɗon ko yimɓe ɓe ganduɗa jeydaɓe hodduɓe ɓoyduɓe poɗodiroɓe leyɗele ko leydi foɗodirte ɗon fala budde yimɓeɓe paama woto mbaɗen confuse arabeɓe ne jogui ɗemɗe juɗɗe hande ko médiaji mabɓe e gueɗe mabɓe ɗum ɓe kalata l'islam gonga ene yurmini Israila hayso Hamas wonko waɗiɓe kamɓene ɓe ɓurtini wadde harbol ibada génocide woni génocide tan ne momta leñol ɗe momta wuro ala ɗum kadi ɓurti neɗɗo ne haɓe ne wawi yoftade kono ɓurti ɗon koko ɓurti ɗum eɗen jaaɓi ɗum ɓe ɓurtini ɓe ɓurtini kono noon hol kaalowo arabeɓe nene deƴƴi lamɓe arabeɓe nene deƴƴi hay batte kalani Saoudia nene deƴƴi lamɓe mabɓe nene deƴƴi joni holko Samba Pullo haɓete to ene wullane luuka holko Demba Pullo haalata to ene wullane luuka ene wiya ɓe ko hefereɓe walla ne huuɗa en kaali hen ko ganduɗen en kaali hen ko pamɗen cettokunal eɗen gandi won hewɓe ɓurɓe en famde kono enen ne etiɗen tan ko fodde kattanɗe bawɗe meɗen kadi ittuɗen ɗum koye defte marajiuji anajiluji e bibluji e tarih l'islam e qur'ana fodde ko jangguɗen hen seeɗa ko ɗum guittuɗen en tongu tan noon saabu wawa yañede wonno ene juuti kono ɓurno wadde mo himmo ko tan ɗum cuɓiɗen e defte gadduɗen lelnuɗen ko feewi ko ummori koto Allah ko fewani ko ummori koto bangam fitando cheytane kono wona ɗum jinnomi in uridu illa l-islaha mastata'tu ko timmani ko timmitine ko fewani ko pewnite ko ngakkite mo renaka wawa rentade mo timmani wawa timminde mo yonani poste wawa wonde wutte musidɗo tedduɗo jorɗo heɗade ɗiɗo audio ji waɗame place ma aɗa yiiɗi sa juumi jaafeɗa yaafomi waɗam tan komi neɗɗo hono no mani aɗa juuma aɗa yiggita aɗa fuura
kono woto wat nagdu woto wat kirtigde ala ko kattande bawɗam tan bammi gittumi ko e masadiruji e marajiuji defte gaddumi lelnumi jimmi hen dartumi kalmi on jarama e kettugol musidɗo mon Yahya Ba Mouroussogui. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.